assalamu alaikum musidɓe on fulɓe mi salmini on fulɓe tv min musidɗo moon Khadijatou Diallo arani on hannde ɗo kadi eɓon jeeya théâtre fi waɗugol lonce o bukku mo annduɗa ɓe siɓɓe men no iwri ha Amérique ari waɗugol lonce from Babylon to Fuuta Jallon ɗum ɗon noon ko programme hittuɗo jokke men tan daron ko feƴi ɗon woni joganiɗo ɗo docteur Aboubacar point Binta Jallow fala jonde ɗo point programme ɗo haray on yiwi kam on hewti kam on the poem reads leggal ngal bindere wotere no waɗi calɗi huccuɗi salduɓe no mari calo e calum beere bitimɓe e hara binde ngal leggal laatike binde sertuɗe kano serti baadi ma dakamɓe majji a waɗi bindi no woɗani heɗande taskotoɓe daɗɗateeri wotere nde duñande sertuɗe kawtite temeɗɗe e nder saare fi noddande wotere no nodda kono no jingana kawtital mum e hoore ngallinaare mo kala no fiɓi haɓɓiti ko kawtital mum tun jokkisoɓe ngay guuji no yiino e ɓerɗe gomɗimɓe seytane no coowo hakkude ɗe ɓerɗe lurrude hiɓe weeɓitana mo kala ellaaji ɓeya luttuɓe ɓeelonidira ellaaji haa ɓe wonta ko ɓe aynuɓe sukaaɓe no tewtomo ko ɓaaɓe ɓerɗe rulluɗe ɓe aawa ngay nguuji hakkudeji maɓɓe ɓe yeggita wondema l'islamu on ko ronande maɓɓe sen hiɗidiri ko sen añidiri ko hongo noddete yewtelan sen fotti ko hongo noddete kori yo acce yurmodire ɓaccugol konngol allahngol wona huulande men ngaygu e haasidi wona ko riwuɗen yurmede giɗgol wona ɗuworɗe men ko si a miijiti ko miijitagol haa miijo lugga e ko siya wullu ko yoppugol haa gondi ɓeeɓa kono dow wona haa ɓernde wewna annasara ko worɓe wasaɓe diina wono l'islamu wonire diina wasaka worɓe tindol no ka engele wonde sen jogodiri daroɗen sen serti yanen miɗo noddita ɗen kawtide diina ɗe milintata e ɓen karamo koɓe tedduɓe ɓe ronkata e ɓen lamɓe nunɗuɓe ɓe toñata yoɓe ɓeydu nden wakkilare maɓɓe no ɓe andira no mojoɓe e kawti e diina e bulaako no nantodira ɓaawo yettore hiɗen toro allah yo ɓeydu tabitinde hakkudeji Dr. Aboubacar Jallow, il no winni anglais, no winni français, e kadi no woni ɗon ko ɓe prova e pula. E ɗo kadi ɗo ɓe jonna ɗo honorable Ousmane Ty Diallo, ɗum ɗo kadi ko defte jeego woni ɗo ko ɓe dabora kamɓe kadi. Dayde yeɗonnoɗo kadi woni jibinde ɗo. Ɗum ɗo kadi ɓe jonna e mo siɗɗo men ɗon Tidiane la puissance, kamɓe kadi ɓe heɓa ko ɓe dabora ɗo. Mashallah, kenane Dr. Jallow Bari. Professor Bari, jodi ko professor be be defte busu. Ara be wada present Dr. Aboubacar Jallow ko sarlo ko jibina ko tom o jangi Fuuta o wadi university makko o yahi Japon o gayni ton o yahi Amerique fewndo ko Amerique o woni kanko windi from Babylon to Fuuta Jallon. Haray Dr. Aboubacar Jallow, you are welcome on the stage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Miɗa faala yo fof jooɗo aray mi fuɗɗora e pular mi sakkitora English mi jarni on fopp moɗon mi weltanike arɓe ɓen ɗo fof kami winduno o livre mi fokkiti Liberia mi heɓuno question ji buy ɓenna o title o bukkuma ɗo noon from Babylon to Fuuta Jallon a waɗani en koɗo mi yehi Liberia ko mi arti fuɗɗorde
min ni goɗɗo fuɗaali goɗɗo futtaali mo kala no iwi nokkugo ari nokkugo kono no arda noon ko noon seediri haray kadi landal no ka nder livre ton e docteur Ceerno Oumar ka ɓe waɗata review ɗon ɓe inni ko honto fulɓe ɓen iwi mo fottuɗa e mum wollanɗoto ko honto fulɓe ɓen iwi ko honto ngol ɗo konngol iwi ko exploraɓe tubabu ko ɓen arnoɓe ɓen ɗo ɗe jokki o riva Gambia hiɓe tamɓinino arugol tawa yimɓe kulle wawɗe wa kulle ɓe ala ñaa ɓe ari ɓe tawi yimɓe faamuɓe yimɓe finuɓe yimɓe anduɓe ko honno aduna o woni yaarude on sumana noon portoɓe landi ko homɓe woni ɓe yimɓe ko honto ɓe iwi min sikkano min tawa e ɓeeɗo min tawi ɓeeɗo ɗen ko noon on question ɗon yaltiri nama kala hande ɓe inna a pullo mara iwdi ko ɗum waɗi mo kala lando ko honto o iwi na ɗon woni origine question o origine question o ko andugol ko hombo woni o neɗɗanke momin tawi ɗo marɗo ngal gandal ngal min sikkaɗo min tawa e ɗo ɗen e somi howti ɗon ɗen mi fuɗɗoto e English. Mr. Chairman, members of the organizing committee, and all protocols observed, I want to thank you for being here. And Imam Lee, I want you to extend my sincere appreciation to His Excellency Adam Barrow. And I also want to thank the Gambian government for reducing the, I don't know how they call it alliance for the Guineans and the Nigerians. From a young age, I have always felt the urge to share my story. But as I matured and gained experience and perspective, I came to understand that my story, though deeply unique, is a reflection of many others like it. I was born in Sierra Leone to parents who had migrated from Guinea, navigating the challenges of cultural transition and integration. With resilience and grace, they adapted to the socio-cultural fabric of their new home. What I offer is not just a tale of migration, but one of identity, heritage, and the transformative power of understanding where we come from. Our history is a wisdom, a radiant torch once held high by our ancestors and still capable of guiding us today. Let us not leave these values we inherited. Now I found myself in Banjul, the smiling coast of Africa. And as I stand here, I am reminded of the words of the great Amadou Hampâté Bâ. Knowledge is a light with us, passed down from our ancestors. My book, From Babylon to Fuuta Jallow, is a tribute to the enduring strength and resilience of our people. It not only explores the rich legacies of the 18th century theocratic kingdom of Fuuta Jallow, which comprised present-day Guinea, Sierra Leone, Senegal, Mali, the Gambia, and Guinea-Bissau, but also retraces the footsteps of monumental figures like Koli Tengela of the Denanke Kingdom, of Fuuta Toro of Alhaj Imam Suleiman Bag, and Fuuta Masina Hamdallah of Segu Dynasty and the Sokoto Caliphate.
The book draws a historical arc that connects West African heritage to the ancient civilization of Mesopotamia, as Demba Kebalde had highlighted. But yet, the imprint of these foundational societies is too often forgotten. As the white man says, Africa, we should be glad that they wrote about us in history. But our ancestors carried with them timeless values like diligence, patience, resilience, discipline, self-respect, and mutual honor. This is what we call Lawol Pulaku. This book is a journey through time and geography from ancient Mesopotamia to the pharaonic dynasties of Egypt. Previous speakers, yes, we had stayed in Egypt for more than half a century. The reception of this book has been humbling from me. From book launches across many African cities, from New York to Atlanta, Australia, in Africa, Liberia, Sierra Leone, Mali, and today I am in the Gambia. Our journey now from Mali, we spoke about the rich cultural heritage and the legacies of Timbuktu. But if there is one message that I hope this book leaves with you today, is that your heritage is profound, powerful, and worth preserving. As history has shown us, and leaders like Barack Obama, in his 2004 famous Democratic Convention speech that made him to be a candidate the following cycle, he embraced his legacy. He said, "I am the son of a young Kenyan student and that of a white woman." Had he not grasped or took advantage of his heritage, many people wouldn't have seen him as successful as he is today. But I'm proud to share the Fulbe story with the world. Whether we are known as Fulani or Fula in the English world, or Pearl in the French world, or Halipular among other communities, but we, within ourselves, we call ourselves Fulbe in the plural, Pullo in the singular. Let us write our own history with grace, and let us be part of emancipating our people. On jarama, yo Allah okku en balla. On jarama, Dr. Abubakar Jallow, for that wonderful speech. On jarama ko ardon ko me weltani ke on kala ka yudon acci don tay mudimen acce be do mawbe be duwano en close program ara chairman. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الزينة والناس. نصر من الله فتح غريب فبشر المؤمنين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
وما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yo Allah reeno on ayna on yo Allah ho on yo Allah ho on ɓeygure mon de yo Allah reeno on ayna on mais weltanike on mais jarni on mais weltanike on mais jarni on yo Allah hewtito e jaam yo Allah reeno on ayna on ko Allah woni aynowo howowo yo Allah ho on onon e ɓeygure mon kono howri alqur'ani karim e jeynabil moustapha sallllahu taala alayhi wa sallam abaka boy nani weltike boy nani on jarama yo Allah nawri yeto nani yo Allah waɗo mawɓe manaɓe ya rabbal alamin Allah yultinde deftere ya rabbal alamin barki kalmat e ko ɗuma ko waɗi la motivate fi windugol fi ɗum ɗo nokkel kala ka yawɗa e nder o sub region ɗo ɗen a tawa e fulɓe no jooɗi kono buy innete wonde man a pullo ala ka iwi ma ɗum hara e pullo no sonja ma ɗum sifa ɗum ɗon ɗen min mi jooɗi mi miijiti minni a e si tawi hara pullo no sonji e o sub region ɗo ko angal andugol pullo si tawi hara jama on fof no anduno pullo hay haray e sonja on tiiɗatano e min mi ƴetti on haqqille mi heeɓi e Allah okkilan ɗum ɗon fi windugol tarika fi pullo ɓay goɗɗo si a andamo anda ko honno jogortamo kono goɗɗo sa andimo teddinamo e goɗɗo si andi hoore mum kadi teddina hoore mum. Ok docteur hoko mbawɗa min fillanade hoko woni e o book? e ko woni e nder book on ko cosanuji men ɗin e fina tawaji men ɗi wona lawol pulaku ko honno woni lawol pulaku ko muñal yondinal e wakkilare pullo e pullo si wiima aru janggo mi okkete sa faala ñawloto sa ari janggo okkete e kono hande ɓe na pullo no janfo pullo janfota ko tan pullo fenata pullo ko wolayɗo gonga e ɗiɗaɓum muɗum e ɓe inna e wonde manna e pullo anda laamu ma ɗum hara pullo ko business tum ɗumanni kono sa daari wona alsilamakuji dina l'islam sincaɗi wona Fuuta Jallow Fuuta Toro Fuuta Masina ko mawɓe men jooɗi sinci ɗin alsilamakuji laamiɗi e sifa noon ko ha honno tubabu ko ɓen ari Afrique ɗo ɗen ɓe sendidiri en kadi tawi nde ɓe wawata en enen leƴƴi Afrique ɗin ɗo ɗen ko ma ɓe sendidira en taw ɓay ɓe sendidiri en ɓe heeɓi doole e meɗen. e joni o book mo gandama kambo waɗa ɗo loñ hande hoɗo goɗɗo wawi mo heɓde? e on tigui no wawi heɓude book on Amazon and ɗo kadi ka publishing house Fuladu Kanifing nam and ɗo yomi yawde haray mi yewtida e kañum organisation ji wonɗi ɗo ɗin e kañum organise ɓe ɓen ɗum ɗo hande ko honno ɓe wawata distribuegol e kañum livre ji komin accata kon ɗo ɗin. docteur Jallow ɗen mbawi wiide woodi ɓe ndenduɗa ɗe golle e cekkolngol ma watido tan e salminago e ara nun taw mi jarnay taw ɓeygu an ko on wiyete Fatoumata Kourma e ko debbo maninkajo kono o wallilan ha mi windi fi e deftere pulaku e kanko kadi yanantala yomi waɗuɗi jindiruji ɗi mi waɗata hara suudu ndun no moƴƴi e si iwi e ɓeygu an kañum Fatoumata Kourma mi jarnay ɗimmoɓe an accutuɓe ɓen piiji maɓɓe ɗin fof jokkilan e waɗugol o tourné ɗo ɗen wona Tidjane la puissance e honorable Ousmane Ty Diallo Liberia and Habib Diallo USA e Adama Bari Guinée so haray ɗum ɗo ko multinational team ko yimɓe iwruɓe e leyɗele buy e ko minen waɗi o tourné ɗo gila Laguine min waɗi Mali hande min waɗi Banjul. on mbaɗi in Mali hande on mbaɗi in Banjul e joni hoko jamirta jinnaɓe ɓe ɓe gandamaɓe ɓe caggal leydi woɓɓe ɓe France Amérique Angleterre ɓe toon dañi sukaɓe kono sukaɓe mumen ɓe nanata pular e ɗum ɗon ko wakkilagol e hollaɓe e ɗuma e fina tawaji men ɗin wakkilaɓe haysi tawi ɓe wawali wolude pular kono si ɓe janggi fi pular ɓe faamay e wona e so daari leyɗe men ɗen minen kamen woni to Amérique aray min jonna ɓiɓɓe amen ɓen inɗele ɗe andanta hoore ma tubabunkoɓe ɓe meeɗa nanude ɗum e Samba Mamadou Aissatou si ɓe yeehi ka l'école ɓenna Isatou Fatima Taw e ɗuma pay koy ko hersida sifa ɗen inde sago maɓɓe ko John e Joseph e sifa ɗum ɗon kono si tawi hara enen kadi hiɗen windi sifa ɗum ɗo jangguini pay koye men koye e kamɓe kadi ɓe suusa e notorde inde maɓɓe Samba ɓe suusa e notorde inde maɓɓe Fatoumata e ko noon tan ɗon ne famama joni ɗen wawi wi docteur e caggal ɗum ne e a nanat hande goɗɗo wiya min komi pullo Sénégal komi pullo Mali oya wiya min komi e pullo Laguine ɓe sikki dal pulago wona gotum honɗo hoko watta haalanta bandiraɓe fulɓe pour holligo enen fof ko en hunde wotere e fulɓe fof ko gotum en foppu ko en gotum kono ko nokkeli ka jooɗiɗen ɗon e ko ɗum sendi ɗenɗe men ɗen
e sa jooɗodi e yimɓe fayda a ƴetta e ɗengal maɓɓe ngal wona gambi no jooɗodi e wolof e serere haray dialect maɓɓe ono ɗon maali no jooɗodi e bambara e lagine no jooɗodi e maninka kono pullo fof ko pullo ɗengal men ngal fof ko gootum a jarama awa musidɓe haray joorama ko jokkuɗo men ko haray miɗo yetta noon timan on fof woni Abdoulaye Mballo Mamadou Saliou Diallo Samba Gueladio Mballo ha France mo ɗaɗa mo tampiti programme on komi musidɗo on Kadidiatou Diallo e yetta noon kala arnoɓe waɗi participé ha yigol fi fulago o programme o lowatike on jarama ko jokkuɗo men Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision